assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En calmini bandiraɓe fof yeeɓiyankoɓe télévision o kala to mbawɗon wonde jeeɓoyɗo vidéo o fof en calmini ɗum. Eɗen mbiyaɓe kadi yalla rokku en kadi wattude mo wuuri wona ko e Daka. To ɓe mbawi wonde fof eɗen tawniɓe e baraji Daka he, eɗen duwanoɓe yalla rokku en wattude ni mo wuuri, eɗen calminaɓe, eɗen ñaagoɓe kadi duwaw. eyyi alhamdulillahi rabbil alamin. Ousmane Camara, no mbiɗa ni ko hunde fonde haalede nde wonno ñande fof ene foti changede seeɗa ko haalete. ñande nden kaalino haala Daka no fuɗɗori e konngol Daka ngol, kadi wonno tijaniya woni Daka, Daka woni tijaniya. ko namdiɗa ɗo ko kadi eɗen ngaldi ngal ɗo dental gila Allah feññini ngal yaadi tan ko e Cheikhana Ahmad Tidiane. gila Allah feññini ngal meeɗa yaadude ko wona Cheikhana Ahmad Tidiane. sa yi kadi ngal heeɓi ko ngal yettoyima to ngal yettoyi to ko Cheikhana Ahmad Tidiane. nde wonno Cheikhana Ahmad Tidiane o naati ko e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. kala to nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam naati o naata ɗon. ko ɗum waɗi dental ngal ne naati e Cheikhana Ahmad Tidiane. kala ɗo Cheikh Tidiane naati ngal naata ɗon. gandirta ɗum ko l'islam o idoto on saato Tidiane o rewa e l'islam he, wonno Tidiane o rewi ko e l'islam he. on saato jiyoya toon dental ngal. alhamdulillahi rabbil alamin. noon dental ngal andira ko saktude l'islam. gila puɗɗuɗo nahaju sayri o, laawol no ngal fotiri nahaju tarbiyete o, puɗɗuɗo laawol no ngal fotiri nehirede ni, on ko noon fuɗɗori ngal. ɗum woni seerenɓe ceernoɓe fof. kono eɗen gandi nahaju tarbiya o ko Seydil Hadji Ali fuɗɗi ɗum. ko waɗete ɗo ko fof nahaju tarbiya o ko kanko fuɗɗi ɗum. no fuɗɗorani noon fuɗɗora tan ko yaadu saktude Tijaniye. hay kanko Seydil Hadji Ali nde o felliti liggade Tijaniye, o waɗi ko ɗalle o natta e gure, o siñci kadi gure, o yaha e gure he embo waajo embo sakta nden o tubnanno neɗɗo. kala neɗɗo mbo tubnuno o rokka ɗum laawol Cheikhana Ahmad Tidiane, laawol gotol. gila to Guinée Bissau ha o aroyi Madina Alhaji. o watti kadi wadde Madina Alhaji no o waɗanno ni, ha o watti kadi nelde ceerno yo yaa Guinée Bissau o golloye l'islam. so yehi tubni yimɓeɓe rokka ɗumen laawol Cheikhana Ahmad Tidiane. hay ɗum ko toon fuɗɗi ɗe ɗalle ɗe jiiɗa ceerno no waɗa ɗo, walla ceerno no nela yimɓeɓe yo jaaɗe, ko toon fuɗɗi. ceerno yehi Guinée Bissau wona laawol goto, wona ɗiɗi e gurdam Seydil Hadji Ali. Seydil Hadji Ali noon nelahamo yo yaa o waɗoya laabi l'islam o, kadi saroyde laabi Cheikhna Ahmad Tidiane. ha kanko no Allah rokkitiri mo ni kanko ceerno, o ɓeydi yajnude ɗum, o yajni ɗum ha yaaji. nde wonno ko neɗɗo joom wune, ko neɗɗo joom wune. ɗum waɗi Allah rokkimo o sakti Tijaniya e aduna he fof. hande kala leydi ndi jaaɗa a tawat ɗon dental ngal. eno famɗi hande leydi ndi jahata, kala o tawɗa kam julɓe a tawat ɗon dental ngal. alhamdulillahi rabbil alamin. dental ngal ay sa ƴeewi tan ko wayno France en fof ko dental ngal woni sababu Tijaniya o sakti toon. nde ceerno felliti saktude toon Tijaniya, ƴefti ɓiyum almudum mum ceerno Mouhamadoul Mansour, o neli ɗum to France to. on sakti toon Tijaniya. hande ɗo kala ɗo jaaɗa Tijaniyankoɓe no jooɗi eno birda. nde o fuɗɗoto nde nden ko e suudu makko hôtel, kamɓe ɗiɗo tato puɗɗa e birdanno. kanko e Chérif Mawlaye Haydara mo ganduɗen, ɓiyi ko nan ɗo jooɗi, Chérif Abdoussalam. kamɓe gonduno toon, ko kamɓe tan birdanno e nder hôtel. ha ɓooyi Fuutankoɓe mbatti invité ɓe mbatti yaade e banlieji he. hankkadi no sakto hande France gurel ko famɗi fof sa naati ɗon a tawa ɗon dental ngal no wirde ɗon, a tawa ɗon Tijaniya. fof ko sababu Allah, sababu ceerno e sababu makko ceerno Mansour. ɗum yehi ha naato yi hande Espagne kala ɗo jiiɗa hande
wuro mawngo sa yettima ɗon a tawa ɗon dental ngal ɗo tawɗa dental ngal fof a tawi tijani kadi kala ɗo jaaɗa eno jeeya ceerno no saktiri tijani jogade mo galleji kala ɗo yimɓe ɓe ndendi mbaɗa galle cheikh kala galle mo nanɗa galle cheikh ko cheikhna Ahmad Tidiane fandita hen kono kanko ceerno almuɓe makko ɓuuri hewde wadde galleji cheikh ɗi kadi ko kamɓe jiira ɗum kono noon galle o ko galle cheikhna Ahmad Tidiane firtani ko dental ngal tan jeeyi galle o ala kala Tidiane yanke eno nodda hen ɗum noon o fuɗɗi ɗum o waɗi ɗum e ɗanniyankoɓe meɗen gila e Côte d'Ivoire en ha yettoyi Cameroun ha yettoyi hankkandi Gabon en Afrique central o fof ɗo jottiɗa fof haysa ala jaatigui sa namdima galle cheikh tan joni keeɓa galle jaatigui galle cheikh Tidiane ɗum fof ko dokkal Allah ngal Allah rokki ceerno o saktiri noon Tidiane o ni woni saktugol ngol yaaji hande to ɓuuri woɗɗude e nder États-Unis sa yeehi a tawat toon dental ngal États-Unis no waɗi fodde 52 états ma won 50 kono no famɗi hen leydi ndi ala dental ngal kala hen ɗo jaaɗa a wirdat Tidiane maɗa no mbiɗoɗen ni tan ala ɗo ngal uditani oɗo Tidiane e ngal jogui darde mawde e saktugol lawol cheikhna Ahmad Tidiane to banggueji fof noon gila to gandal kala ko eno ɓeyda hunde kala ko eno ɓeyda ɗariga fof Allah no rokki ceerno wawde wadde ɗum o waɗi ɗum fof e aduna he fof hande saktima ɗum waɗi embo haalanno kanko ceerno o wi kanko woni sago makko ko hade makko yaade o watta aduna o fof o watta ɗum daawe ɗum waɗi beeli ɗa wendu emo andi so fottini aduna o ɗe daawe so yehoyi caggal makko fof ma wonto e telelal gotal ndiyam daawe ɗe kawroyat ay hande daawe ɗe kawri fof wonti hunde wotere adan joni sa naati ɗo France tan ko ɗon tan jiyanoɗa Tidiane joni ay had Espagne Allah nanni hen ha Portugal Angleterre to jaɗɗa fof dente ɗene hen fof wonti hunde wotere eno reggodiri eno wonti Tidiane sabu darde ceerno sabu teddugal ngal Allah rokkimo no wino ni hande fof wonti telal gotal nde wonno enen ko kamɓe koɓe mbiyata faydu ko ceerno no heewi haalde ɗum ceerno oɗo ko wiyete faydu ko cheikhna Ahmad Tidiane haali ɗum o wi faydu o aroyat taw wonna so fiya gayati diigi nde aroyta nde taw yimɓeɓe no ɓitti ɗum woni yimɓe ngala haaju e diine ma faydu aroy so on faydu ari faydu o sakta l'islam o faydu o noon eɗen gandi o wawa wonde so wona ɗo sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam golla ceernajo kala ko rokkiri lawol cheikhna Ahmad Tidiane so tawi o gollata sunna o gollinta almuɓe makko ɓe sunna wona faydu ko gollinowo sunna tan ɗum waɗi ceerno men oɗo embo heewi wiide faydu o no waɗi zahir embo waɗi baɗin zahir o ala baɗin o feeñi ko gila cheikhna Ahmad Tidiane nde ari hen addori faydu baɗin o o heddi zahir o no o wi zahir o no ɗum woni ko yahata ɗo ko kadi ceerno haali ɗum laabi kewɗi kadi sa yi tan no ɗum saktorto ni no yarata hay an almuɗo gonɗo hen o jaaha jottoɗa ɗo tan Allah wallama dental daro a andar wona an wonko woni caggal maɗa ndekete fof ko faydu o tan woni e liggade ɗum noon eɗen jetti Allah darde dental ngal e saktugol lawol cheikhna Ahmad Tidiane ko hunde ɓooyde kadi ko hunde nde en mbawa gasnude fillade ɗum so wona gandita ɗum noon ko ma jaaha e aduna hen jiiloɗa mi wodi to men nomi yaade e nder leydi e nder États-Unis to nokku mbomi meeɗa ɗaminade hay ɓaleejo nan toon jaami toon ɓe kalni kam bandiraɓe meɗen nan toon liggo e hôtel aji cikkat noon ko salminoyde ɓe tan mi arta kam wona kam tawto no wirde jottimi calmodirmi e maɓɓe kamɓe bandiraɓe ɓe min juuli futoro tan ɓe ɓamti daaɗe maɓɓe ɓe mbi allahumma anta salam ƴew tan ɗum ɗo min birdi min gasni darmi kadi Tidiane nan ɗo hay allahumma anta salam kadi addorama ha ɗo gandumi kono nelaɗo no Cheikh Tidiane natiri e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ni ko ni
ceerno naatiri e Cheikh Tidiane kala ɗo laawol ngol waɗa hankadi o naata heen kanko ne o waɗa ɗon allahumma anta salama ko ɓeeɗo yejjinde ngol ɗum noon ko hunde hawnide nokku o sa yi toon no wirde sa yi toon no wayi ni ceerno a haawete eyi alhamdulillahi rabbil alamin aɗa anndi ko fuutankoɓe mbiyata kuundal ko almuuɗo kañum ko kuundal tan kuundal no waawi welnude ñaamde kono noon so tawi jaggaaka ngal waawa irtude kala kuundal ngal jiiɗa welni ñaamde anndu ko ngal jagga ngal ɗo ne ka sa nelaama ɗo yaya ko ceerno jagguma ko ceerno woni girtowo an kay ka kuundal ngal tan ko ceerno liggi ceerno hankadi woni liggotoɗo goɗɗo kay ka almuɗo tan wonata noon Allah waɗiri nde jaaɗen ɗo hikka mi ɓooyi yiyade Portugal min woni duuɓi jooni ma won nogas e jeeɗiɗi ko puɗɗum yiyade toon kono noon hikka no Allah waɗiri ni eno hawni sabu ala fo no mi yarani toon e jamaji he jama fo mo ngar ɓe teddinira kam mi waajo Tijani mi eto yomin mbad wasifa mi ronka taw koko ronka tan e leydi he ha hikka noon alhamdulillahi rabbil alamin sababu ono yaaji no juuti jarani ko meɗen refta hen sukaɓe meɗen Fas naɓe Fas Guinée Bissau naɓe ngari salminde min jewti seeɗa jiimi ɓeɗo no ɓe mbayi hewde ni te ko sukaɓe tokosɓe hakkude duuɓi nogas ɓurɗo hen duuɓi capannayyi ala hen teɓe kewi miijimi ɓeɗo ɓe so pelliti jaggude wudere wasifa mbaɗa allahumma salli ala sayyidina Muhammadul Fatihil mawla ceerno koko yooɗi yiyete ɗon jewtimi e mabɓe kalnumi ɓe lesli maɓɓe e gilande sen lejji aali woni Guinée Bissau no ɓe mbano jaggodirde e muɗum ɓe kuufi ɗum ɓe gollodiri e muɗum laawol Cheikhna Ahmad Tijani ha ari ceerno kadi yeehi Guinée Bissau yeehi Fuladu o fof ha Sinthié Fas o fof ko jinnaɓe maɓɓe ɓe kawri hen kamɓe soɓe ngari ga wata ɓe jabbo yebade ɗum kisa Allah waɗi jewtidmi e maɓɓe ɗum ɗon ɓe mbi joni bisimilla yewtere nde noon weli ɓe no feewi ɓe mbi joni ceerno meɗen jiiɗi ñande aset ngara to min gonto min denda e galle mbajoɗa ko kalɗa ɗo ko kisa noon alhamdulillahi rabbil alamin jarani ko eɗen limta inɗe musidɗo Mouhamadou Lamine Gano mo ganduɗon goto suka Fas najo joftanɗo moƴƴere Allah walli men walla mbiya walli hoore muɗum ɗum ɗo kam kala dariɗo hen walli ko hoore muɗum ha o rendini sukaɓeɓe fof sukaɓeɓe ndendi jaami ñalloymi toon min ñalli yewtude alhaali Tijani kono hakke ko jinmi yo ɗum daro hankanti wona ɗon e ɗon fonmi téléphone am noddumi ceerno kawrimi kisa ceerno siraji an o wi kam ceerno nani tottimi ceerno kalnumi ceerno noon mbimomi sukaɓe Fas naɓe de nan ɗo ɓe ɓuuri nogas minen wonɓe ɗo ɓe min jewtanno gilnane ko wattude wirdude nde wonno leydi ndi ala wasifaji e ɗum ɗoji ala Amérique laawol Tijani ngol Espagne heewi tep France kam haala mon haaltake kono minen ɗo min donki ñibde miɗen jiiɗi mbimo miɗa yiiɗi mbaɗa hen konngol maɓe nana ngol wona sababu ɗum ñiiɓa ɗo ceerno noon welti hen no feewi ceerno noon waajiɓe min mbaɗi mais libre ɗum ɗo ha towi ceerno waaji mbeɗa nantinaɓe ko ceerno haalata ko haalniɓe lesli maɓɓe haalniɓe Tijani no moƴƴude haalniɓe kadi yoɓe daro ɓe cakta Tijani yoɓe gandu wona haalis naɓiɓe toon wona ɗaɓɓoyde haalis ɓiɗɗo ngal ɗo dental kala ɗo mbawɗa yaade ya andu ko Cheikh Tidiane naati e maɗa pour jaaha caktoya lawol Cheikhna Ahmad Tidiane heddo noon o rewna ɗum to visa to mbiya aɗa ɗaɓɓa visa aɗa yaha aɗa liggoyo tawa anda ko Cheikhna Ahmad Tidiane yiiɗi yaya to golleya toon Tijani ceerno haali hen haalullaji mawɗi haala ka noon naati e maɓɓe tigui ceerno wi joni bisimilla mi yamiri on mbaɗe da'ira mon wasifa mbatton wadde kala nde keɓɗon eyyi konguɗo ceerno ɗi wonno ko mbaɗaɗi barke ceerno hande ene yooɗi hande sa yettima ɗon cikkata ko dental ɓoyngal Allah wurni ɗum tan ha wuuri kisa min puɗɗi wirdude min kam nde gonmi toon nde cikkannomi mataw ko meɗe toon tan kono ko gimmimi toon koɓe ɓuuri tinnade wonno eɓe gudditi groupe WhatsApp ɓe mbaɗa direct meɗe daara wasifa o mbeɗa heeɗomo
minen fof meɗen hen ɓe cakti ɗum ɓe caktiri ɗum noon ko kala Guinée Bissau najo walla ko nandi hen jiɗɗo heɗade yiya anda kadi dental nan ɗo e Lisbon pour wawa arde nuutitade so yiɗi wirdude Allah walli noon ɗum yaaji no feewi kisa alhamdulillahi rabbil alamina ɓe jaggi kadi laawol ngol no feewi kadi sa yii ɗo joni no jooɗa tawata fodde 17 no jooɗi walla nogas tawa ko ɗiɗo tan woni jaggunoto meɗen to ɓeeɗa 17 ɓe fof ko minen totti ɗum ɗon min dokki ɗon tan woni ɗon wirdoɓe ɗum kadi a andat kadi ardemi ha ga wasde ɓe yeɓade ɗum ɓeydi kadi moƴƴude kadi wuro ngo ndekete toon fof ko jiiɗa toon ko fof ko almuɓe ngal ɗo dental fof ko hakkude baba mum yahanno Daka hakkude baba mum aranno ɗo e ceerno mo jiiɗa fof no andi heddi noon ko ronkino hebde ɗo tongi ha gollati jani e muɗum ayi wonoyi wune noon mawɗo ɗum saktima toon hande yimɓe no naata e groupe woɓɓe no ngara wirdude ñande fof yimɓe no jokkodira e maɓɓe toon ayi hande yaaji toon woni dental timmugal hay ɗo gonɗen ɗo joni ɗum ɗo soɓe jeeɓi a yiyat kadi woɓɓe kadi naata ñande fof nde wonno communication o yiɗa eyi kanko woni ɗum ɗo kanko woni gollowo kadi kamɓene wonno aɗa andi koɓe mbiyata lusophone ko leyɗele kaaloje portugais ɗe sukaɓe maɓɓe kamɓe Fas e Guinée Bissau eno sakti e leyɗele lusophone he eɓe Brésil eɓe Mozambique eɓe Angola eɓe Sao Tomé kala leydi tan haalodi portugais eɓe hen joni noon moni fof sehil mum so neldi ɗum vocal uji ɗi heeɗima ayi eno wawi wonoyde sababu yaha hay ɗen ɗon leyɗele fof gonta fof saabu ɗeɗe kalmi ɗo ɗe fof ala to daira tijani wirdete hen taw kono ɗum ɗo no wawi wonoyde sababu muɗum ete fuɗɗima haadi woɓɓe noddi kam taw Angola to mi wonde eno keɗo ɗum ɗo eno bilti wodi nodduɓe kam ɗo wonɓe Angola ayi ko ni tan yatirta ha fof wontoya dawe no ceerno wino ni fof wontoya tan ɗum ɗo goto wontoya waame goto tan eyi ɓe kaali hen ni hay wattude wirdude asrul siko ɓe puɗɗima ni ɓe ɗamini ko noon tan no mbimami ɗo ni tan wonno ko ɓe fellitɓe aɗa andi koye Fuuta ngo ɓe mbiyata ko pelliɗɗo anani pelliɗɗo kay taw ko a fellit ala nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haali o himmatul insani e qahiratun ala kulli shay himme neɗɗo fooli ko wawi folde kala hunde nde ɓe pelliti tan wonani cakane mabɓe ɗum waɗi ɓe paamodiri kamɓe fof ɓe noddodiri kadi sukaɓe ɓe taw kamɓe tan eɓe gañno imminde hunde ɓe jaadani hen e mawɓe Allah waɗi mawɓe ɓe ngari jii ko ɓe gimmini ko taw eno jinno ɗum ɗo yo waɗe no donkuno woni ɓeydima sembude mawɓe ɓe sembini hande mawɓe nan toon ɓe dental he ɓe ganduɗa ko immotoɓe Sinthiane Bassirou ganduɗa taw wona fasnaɓe ni taw ko e guure goɗɗe he taw ko mawɓe to duuɓi eno gardiɓe ɗon hay sukaɓe men ɗo saraji men ɗo ceerno Mouhamadou Ali ceerno ko Aynamade Kundiama ɗo ɓen fof nan toon hande ɓen gardiɓe eno ballaɓe kamɓe sukaɓe ɓe noon koɓe dariɓe tigi ko ɗum tan ngalkatantagal tan e duwawu ceerno noon no waɗi wune sa immini tan yahat taw kay ko gonga e maɗa ko ceerno yamirma aɗa waɗa tan a yiyat yaaha an hoorema andat wona an nde wonno min mi ɓooyi haalde toon haala muɗum kono noon ala fof nomi waɗani jamaji mabɓe ɗi ala fof jama mo mi wajaki jama fof somi yettiɓe mbiya kam jooɗo e minbar he mi haala kono wonno hikka men kaali ceerno watti hen konngol mum bi nafsihi woni ko kanko haali tan ɗum immi Allah nawi ɗum wadde alhamdulillahi rabbil alamin laawol ngol e ngol heewi jeñcude hunde fof noon ɓuuri moƴƴude taw seede no woodi ceerno so goto e maɓɓe no wonno ɗo seedo eyyi Mamadou Lamine kam ko seede so no tawino emo tawno ɗo seedi ɗum ɓuranno welde mi taw ko kanko haalti ɗum ɗo neɗɗo wawa haltude hoore muɗum eyyi hay Angleterre to ni idi ɗon Londres ɓooyi ko fuɗɗa toonne kadi noon ko ni men puɗɗori hono ceerno Amirou Cissé ɗo garawol ɗo almude ceerno Mamadou Fofana mo ganduɗa ko tiɗɗo mo ganduɗa ene woni kañum hoore mum woni sababu Tijani e fuɗɗa e nder Espagne kañum hoore mum woni sababu nde jiimomi toon jiimi dental ngal ala ɗo
noddumomi wuro ngo o woni ngo ene woɗɗi Londres ɓe mbiyata ɗum ko Birmingham noddumomi mbimomi ar o ari noon mbimo to gonɗa to ene woɗɗi te dental ngal no sohli ɗo da'ira Zawiya dental ngal ɗo e Londres no sohli ɗum joni noon an Allah no rokkuma wune no puɗɗornoɗa Espagne ar ɗo puɗɗoroɗen noon beele ma Allah okku en wune o dental ngal fuɗɗoɗo ni woni kanko ne o yedditaki o ari o yetti Allah wallimo kadi o yetti Londres tan o heɓi liggey moƴƴo o ñaagi o noddi kam o wiyimi tawmi arti gay o wiyimi haalno ceerno duwanomo heɓa galle jaajɗo taw no wawa wirdede kadi galle o wona galle ceerno ni kissa nodde jaami kalnomi ceerno duwi ceerno balɗe seeɗa tan o heɓi galle moƴƴo kissa noon hawri e ruttagol am toon min puɗɗi da'ira o kanko e ceerno Alpha Jiggo ko tinniɗo on to immoto joni ma won 200 kilo to immoto o ara wirde to te noon dimanche fof ko gara ɗo min ngari min mbaɗi ɗon da'ira o min birdi e ɓiɓɓe makko e fodde ɓe min keɓi ɓe min noddi ceerno kadi kalnumo ceerno min puɗɗima ɗo hande kadi ceerno waɗi hen duwa onne ha joni ene ñiɓi ene wirde ñande foof ayi ɗon kadi Allah newni ɗum fof koye barke ceerno tan eyyi alhamdulillahi rabbil alamina en calmini bandiraɓe ɓe tan en mbasiyimaɓe kadi ɓe tinnoɓe ƴeewa kadi réseaux sociaux no waɗi positif no waɗi négatif no waɗi ko nafata eno waɗi ko lora heddo ko e neɗɗo he wonata so a yii ko aɗa yiiɗi ko nafma tan aɗa wawi heptude e réseaux sociaux he ko nafma ayi hande gandal fof no ngal fotirno sa waɗi e Google tan nan ɗon hande neɗɗo aɗa wayno ɗo duuɓi tati taw hay hunde o andano duuɓi tati nayyi garta tawa wonti gando taw ko sabu réseaux sociaux wonno ko gandal woni haaju makko kala kadi mbo diine woni haaju muɗum eɗen mbasiyo ɗum yo yeɓɗo ay min won suka goto mo kawrunomi toon o wi jam won er jottiɗo nder jamma tan o wi kam ceerno meɗe yaha meɗe heɗoyo albayan mbimon bayan holɗum o wi bayan ɗum ɗoji oustage uji goɗɗi no mbaɗa ɗo bayan oɗo ɗum ɗo mbimon bisimilla mbimi ko ɗum nawatama o mbimi jooɗo o jooɗi kalnumomi affaire ɗum ɗo o wi mbimo wona ɗum won bayan o wi économie mi andano ɗum ɗo haɗi baɗon e réseaux sociaux ji he men keɓa komin daari men sa yi meɗen daaroto ko min keɓani ɗum ɗo gilade en ɗon kadi min puɗɗi kanko ne o fuɗɗi ni min mbaɗa albayan e tijaniya min kala ɓuuri tijaniya min kala gurdam Cheikhna Ahmad Tidiane e gurdam seremɓe ɓe kanko ne mbo werlo ɗum e YouTube eno ndaare ayi sukaɓe ɓe keeɓi ɗo ɓe jeehi ande sukaɓe ɓe jiiɗat kono noon ɓe ganda ɗum ɗo kadi so tawi saktima tan sukaɓe ɓe gandi ɗum ɓe gandi oɗo site no woodi tan ɓe daarat saabu eɓe jiiɗi ɗum so ɓe daari ko hen ɓe jeeya ɓiɓɓe maɓɓe ko bammaɓɓe ko tijaniyankoɓe ɓe tawi ko tijaniya so ɓe jii tijaniya no haale tan ɓe keɗot ɗum noon eɗen mbasi yo kala daaroyɗo ɗum ɗo yo wat feere ñande fof daara ha heɓa siɗɗo o daara ɗum so Allah jaɓi ma heɓ hen ko nafi ɗum inchallah taw jomum majjoyani e nokkuji goɗɗi hade mum walde e connexion no daari e gueɗe goɗɗe yo daar ɗo heɓa nafoore muɗum e mbasiyima ɗum yimɓeɓe en mbi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam musidɓe tedduɓe en ɓeddima no feewi en ɗofniraɗi ɗam ko wirɗinde ñalawma aset so hawri deɓere Allah so tawi kamɓe fala kadi mani gartu ɗo gam ƴewde makko yewtere wonde enen jafnoma noon nde wonno eɗen gandi ko saaha ɗo ina faadi seeɗa eɗen gandi kadi koye daka woni ɗum gonɗen ko yettude no feewi ko ɗum jaɓani men eɗen dartinomo e kala saaha yewtere kadi emo jaɓani men ɗum wona inen kodi ɗon ko andude tan fodde wawde naftude renndo ngo kono kadi fodde wawde naftude joni koɓe ha mbiyene juuɗo kala min jettima no feewi seydi Thiam noon ɗi Abdoulaye Niang ko enen makko gonno e dennagal ɓe gam tawede noon on jarama